بذا الهلال الزاهر وزارنا سهرنا أهلا به من ظاهر. يا حسنه من قديم ويا له من زائر، قد سطع المواسم بنور بدر زاهر. شهر ربيع في أول Kala ko mbaɗɗa e moƴƴere. O wi ɗum ɗo noon ko doygal gooral he doyɗe Lislaam. O wi konngol ngol ni Allah tottiri ɗum. O wi kala jooni noon ɗo neɗɗo maayi, wiyee so tawi mo juulee han. O wi Allah holle he nder duwaaw he wonde o tottino konngol maaɗa ngol, seedino maama. Konngol janngere e defte ko, walla e noddinaandu, walla he tawiya en. O wi toon wona tottugol jooni. Ko woni tottugol konngol ngol? Ko mbaɗa anniya, ano rokka farilla. O wi konngol Lislaam. O wi o waktu kala a wona tottingol. Ko anniyaaji ceerndi golle. O wi Nelaaɗo Allah wino sallallahu alayhi wa sallam. O wi celline anniyaaji mon. Ko adii nde naaton golle, nde naatron e dewe Allah. Ko anniyaaki noon. O wi so tawi a wi a waɗi ɗum. O wi a sikku a waɗi, a waɗaani. Wono a waɗaani, ɓoggol ngol alaa. Konngol ngol he lewru ndu, he hajju, o wi ɗi tari, ko maa neɗɗo hellifee. Konngol hajju, ko laawol goorol waɗɗi neɗɗo o, ko heddi ko, ko naafilaaji. Wa amma asakal noon, o wi ɗum taƴanaaka. O wi kala waktu mo heɓi, ko askiree ko no heɓori fof, askat tan. Ko juulde nde. Wiyaa no neɗɗo heɓi duuɓi 7, o wi mawɓe mum ɓe no njami ɗum juul. O wi no ɓe neeruma ɗum. So tawi o heɓi 10, so tawi o juulaama, o juulaani, yo ɓe neemo. O wi ɗoon ɗo 10 sukaaɓe rewɓe he worɓe cukaloñ maako baaldanno ko jiltindirte jooni. O wi amma e juulde ɗo so tawi yettoyimaama, kellifuye naattoyi. Ɗo kellifuye ma naati ɗo, ɗoon jottondirɗaa e malaykaaji ma binndooɗi. Kala waktu mo ɓoftu a juulaani, o ɗin he daande ma a ƴamtoye ɗum. Kala mo a hooraani, ɗin he daande ma a ƴamtoye. Kala mo a waɗaani asakal, ɗin he daande ma. O wi ɗum nan ɗoon ɗi joowondiri hakkunde ma e Allah. Nde wonde ko nii wayi, Ceerno wi no en tinno no moƴƴi. Gooro kala ina halfinaa galle mum, rewɓe mum, e ɓikkoñ mum. Ko woni he ñaawoore maa ko, aan tinnortaa ɗum, aan heɗoraa ɗum. Ko Allah woni danndooɗo. Kono noon, o wi onon juulɓe gomɗinɓe Allah, danndee koye mon he yimɓe mon to jayngol. Ko woni danndude nde? Ko hollude ɓe ko ɓe mbaɗta, e ko haɗde ɓe ko ɓe foti waɗde, e ko ɓe foti haɗde. So tawi a waɗi ɗum, poolɗaa, fooleɗaa, a waɗi ko Allah yamiri ma, kan kala ko ɗon kaaɗɗaa. So tawi a woppi, a welsindiima, a wi aɗa waɗa diine ma o to, aɗa moƴƴina ɗo diine ma, aɗa hadi saliga o, a woppi ɗum ga. Ko aan lamndoree ɗum ñalawma darnga. Ko aan woni bonnuɗo. O haali nokku goɗɗo. O wi ko wiyetee perduɗo. Terdinɓe koye mumen, e yimɓe mumen. Ilaahi, ñaagoɗen joomam o yarlo. Naam, e kala junuubaaji bakkaar men o werlo. Awa, e heen jinnaaɓe men yaafo o yarlo. Ndesan, e ka e seeremɓe men du'otooɓe moolo. Mawɗo Ilaahi yaafo men ñande joɓdi diine. Ilaahi, ñaagoɗen joomam o yarlo. Mawɗo, e kala junuubaaji bakkaar men o werlo. Goram, e heen jinnaaɓe men yaafo o yarlo. Noon, e ka e seeremɓe men du'otooɓe moolo. Ilaahi yaafo men ñande joɓdi diine. Alamma daado gomɗin Allah pofta. Naam. Ndewa farduuji ka e sunnaaji cofta. Awa. Ɗala himmirde jaɓtude jawle mofta. Ndesan. Nde haɗama miijo kiima wonki datta. Mawɗo. A annda ñalngu darngal toon fijaani. Ilaahi, ñaagoɗen joomam o yarlo. Naam. E kala junuubaaji bakkaar men o werlo. Mawɗo. E heen jinnaaɓe men yaafo o yarlo. Goram. E ka e seeremɓe men du'otooɓe moolo. Mawɗo Ilaahi yaafo men ñande joɓdi diine.